man tacerno am ko cerno jinnaɓe am alhaji Ali Caam الله ربنا دولنا بنا ونزلنا الهدي آل caam ofindini yaɗani ɓe fofini o seedi o laaɓani irnange Ali Caam الله ربنا دولنا بنا ونزلنا الهدي آل caam ofindini yaɗani ɓe fofini o seedi o laaɓani irnange Ali Caam الله ربنا دولنا بنا ونزلنا الهدي آل caam musidɗo teddude inde yetton Saydou Ba holton e Gambi sare hande ko woni koyngal ma ɗo hannde ziyaara ɗo juulade oɗo waliyo Allah dendagal délégation rewɓe e worɓe e ko ɗum waɗi koskalam beele aɗa anndi ko saabi kiiɗo lekkiɗo ene are hawnaki woodi madinanajo mo bomo garduno ɗo o wi ɗo ko yewtere Mama Saydou radiallahu taala ceerno Seydi El Hadji Ali Caam aɓe kewno ɗo jooɗodade aɓe jewta sirruji maɓɓe e o habrino men alhamdulillah gila ɓamɗa arde fade ziyara fayde hannde holno jiiruɗa ziyara o hikka kadi alhamdulillahi rabbil alamin ɗo kay kala julɗo mo Allah addi ɗo sa yii ɗo welantama ko ruttade arde ɗo te kala nde garɗa ɗo inchallah a yiyat ɗo ko ɓuuri ko jiinoɗa ɗo eyyi ɗo yiide am ɗo ko jiimi ɗo hande mi meeɗani ɗum yiide ko ɗo waɗata kosɗe tati ko Allah hoddiri dargol am cegat sen sallallahu alaihi wasallam woni koyɗamen ɗo fof woni koye julɓe ɗo hande abdourade jeegal ɗon ɗon sino jeeri Caam ko noon tigi alhamdulillah rabbil alamin holnde moƴƴiɗa arde ɗo wattiɗo laabi nayyi ɗo wattiɗo laabi nayyi kam jarata ko saabi oɗo yaha ngara hakkude ɗo e berɗe ɗe en jiwi to berɗe toon ne waɗi suudu kadi en gari ɗo e lekki ko jammi woni kono kadi en gari koye en gari ɗo e kiiɗo lekki kadi holko saabi ɗeɗo koyɗe ɗo miɗen jiiɗi kifnamin holko saabi ɗum aɗa andi jeeɓaɓe ɓene mbiya so aɗa yiiɗi dañde moƴƴere tampanoɗo Allah sa tampanani Allah tampanɗo Allah daña moƴƴere jeeɓe arɓe ɗo ɓe foof woni koye tampande jeeyaɗo Allah tampannoɗo Allah beele ene keeɓa moƴƴere e jeeyaɗo Allah o ɓennode nden wuuro to no leeli ɓe jogui toon nokkuji ɗi ganduɗa ko ɗo jaɓɓino ceerno Seydi radiallahu taala kono to banggue fulɓe e rewo worko wuuro ngo no gonirɗen ɗo woni gafo ɓeerɗe mbiye pamude nde jeeyaɓe Allah muɗɓe hewɓe na ɗon leeɗi ina e sarifaɓe ha e seerem kono ene ɓuuri cengtude huɓere nde yimɓe natata nde jeeyaɗo Allah moƴƴo yeeteɗo alfaama diila ko ganduɗa koye jaɓɓinoɗo mo to ladde to kanko Seydi El Hadji Caam jeeya on noon ari tawtimo ɗo ko ɗo rutti e jomum ko ɗo leeɗi jeeyaɗo Allah moƴƴo ko ganduɗa kadi jeeyaɓe Allah ɓene kaali makko kadi kewɗe wonde sa yettima nokku o sa ɗimi ɗon Allah jaaboto mo amma jingiral ngal ɗo ɓe mbiyata ɗo Seydi El Hadji Ali Caam idanno ɗo idanno ɓe mbi ko ki lekki o addino idde caggal ɗum o arse kiiɗo kono jeeyaɓe Allah woɓɓe ene mbi lekki kiya ko ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Seydi radiallahu taala anhu jooɗino ɗon wonde ceerno Alhaji Seydi El Hadji Ali Caam yewtuno ko appite fergo ɗum memimo o yeehi ladde waali o juuɗe less lekki woni e waccade ko banggue ɓerɗo makko e kawtade ɗi nokkuji noon yimɓe garata ene mbartinoro gonga ni barkinorade leggal e wafde no moƴƴi kono kala ɗo jettiɗa ɗo jeeyaɗo Allah rewno taade ko Allah o rewanno ɗon ene moƴƴi ande kadi ndewa ɗon Allah rewde Allah noon wona tan darde julde darde kono janngude Qur'ana julde e salat e nelaɗo sallallahu alaihi wasallam yafnade ɗon Allah innude ɗon Allah fof ko dewal Allah ko ɗum waɗi kala jettiɗo ɗi nokkuji ko ɗum ɓuuri moƴƴi ɗon waɗa alhamdulillah ko tamtan min jii hen kam ko ɓeyda tan min jii hen ɓeyda min jii hen inchallah eyyi wasiyam e julɓe he kam rewde Allah sabi neɗɗo ko waɗi nde aɗa haade juuɗe moƴƴuɓe ko ma ndewa Allah ma gonɗina Allah toftoɗamo wona gollowo golle moƴƴe ɗeɓɗuɗa noon hiile
jeeyaade moƴƴude ɗumne kadi Allah laarta hen moƴƴere ɗum noon ɗum woni wasiyam gadano yimɓeɓe yo yimɓe tinno mbakkilo ɓe gona diiniyankoɓe sunniyankoɓe tijaniyankoɓe nde ɓiɓɓe abbade ɓeɓe jeeyaɓe Allah nde wonno ɓen ɗum wonno laabi mumen ɗum wonno golle mumen kadi yimɓe tinno e jokkere endam nde wonno endam ko kañum woni foof Allah wi kala taƴo endam Allah taƴat balɗe mum ɗum noon yo yimɓe tinno enɗemeji hakkude mumen ha tigi noon e l'islamu Allah wi ɗum fof musidɓe wadde noon ɗan endam en fof toppitede rene ala komi jolfo walla komi naggam kaade enen fof en julɓe ken bandiraɓe enen jiiɗi enen goni goto wadde nden endam toppi endam caggal ɗum noon ko salmini jeeyaɓe Allah wonɓe ɗo ɓe yafnade mi wiide assalamu aleykum wa rahmatullahi taala woni ɗon wonde ceerno wonde seydata jaari seydata jaa iwe aduna ɓe jaari mo ha kolda wonde mum ɗo ha ko Allah haaji ceerno wakkiti fodde ko haali ɗo ko noon ceertina ɗum nde o tacci mayre ngel ine o joɗa e laanel hen laanel ngel ko laanel ngel ne yuli kanko seydata jaari o ƴetti leɓɓe makko sukki laanel ngel o ƴetti leggal banje ɗuma o ƴefti leggal ngal kadi heeli wawde hakkude ma leggal ngal heeli o acci laanal ngel e muuyo Allah leggal banje wonɓe ganda koni leggal banje ko ɗon woni e Casamance ɓe ngalata men banje won teñje ni walla mbiya tamoroje no mayni waɗemata waade o acci laana ka kadi muuyo Allah laana ka yaha ha joofi e laawel bañoɓe yettote e laawel bañoɓe ha Allah waɗi hakko naati e wuuro he woni no wiiri ni ceernajo o neeli e laamu ɗo o wi ceerno laata almude darteɗo o ari min namni yo walla mofti mo koye bisimilla to joɗomo haala ɗo noon taw abiɓe ene jooɗi o witta o wi ceerno amen wi yo ministére ceerno mo heewi ɓen Allah waɗata ju kam woniraɗo o jooɗi o deƴƴi ha ɓen jeehi o noddi mo ko ceerno ma wi ceerno amen wi almude darteɗo ari nan ɗo e wuuro he yawalla mofti mo o yaw sa haali naan tan ɓe ko kabo ngam donc ceŋtinde ko haali ko tan ala ko wiyete allahumma salli ala rasulillah oɗo ziyara nde wonno ziyara ko ɓeydare kala no wayi hikka o wuuri so abi ɓurata ɗumno ko Allah wona Allah ko ɗum ɓeydata ustor woni Allah kono heddota duumoto assalamu aleykum wa rahmatullahi ndele baba ko ɗum ittuma toon to aynimadi arde ɗo ziyara o walla ko ɗo gonɗa e oɗo la ɗum ittima aynimadi ɗiɓino e ziyara rendude yimɓe e hebde ko heɓete ɗo feccade hen feccere heɓete ɗo mbiɗa addori anniyaji bandiraɓe ɓe ɗum tippete mabɓe dennagal julɓe ko tumɓe dañani arde wasiyama bandiraɓe julɓe wasiyama julɓe kono ceerno wini yimɓeɓe tinnade tan ɗum ɗo yonata gasata kala to nanɗa moƴƴere hebno jaaha to ala to ala ga janno ko Allah kone yaaji tufde Allah nde ne yaaji to jolɗa fof sabu maayo ene juuti ne yaaji kono jolɗa fof yarat a lotot a ƴogat noon moƴƴere nde ko noon wayi allahumma salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ola bani yimɓe me fuladu e gaabu me foroya e leyɗe me hirnange Ali Caam Allahu rabbana julay nabiyuna yo yarno sehana Alhaji Ali Caam ola bani yimɓe me fuladu e gaabu me foroya e leyɗe me hirnange Ali Caam Allahu rabbana julay nabiyuna yo yarno sehana Alhaji Ali Caam mante mo juurode jinnaɓe men mbaɗen yamirore ceerno men Alhaji Ali Caam Allahu rabbana julay nabiyuna yo yarno sehana Alhaji Ali Caam mante mo juurode jinnaɓe men mbaɗen yamirore ceerno men Alhaji Ali Caam Allah